musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique mawde 17 silto hitande ujunnaje nogas yewtere men buuɗalirmede so feri fe ñewindere fe jeyɓatake en calmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe men kala moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala en cudri ɗum ɓural kisal e cellal e yajede iwde to gueno en juule annabi men tedduɗo korsuɗo cuɓaɗo mo jamirɗen en juule mum e kala saaha nde tawno so tawi a juuli e annabi men tedduɗo mo jami kise goni julɗel ɗe koye ma gartata sikki ala musidɓe tedduɓe buuɗalirmede hande ene yilloyo ha e nder gendi leydi Mauritanie ene yaaha ha hedde keerol hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Mali sikki ala koɗo men hande ko goto e wanira men rewɓe taw kadi ko jaam gandal kumpitiɗo mo Allah lubri hande o humpito no fewi madan ko jibbani en ko fate banggue juulu e laaɓal e janaba beele kadi siftina en andina en nde tawno ken yamiraɓe haade men gollade e diine yataw en gandi ko gollotoɗen ko nde tawno Allah subhanahu wa taala yiɗi ko yo en laɓɓin yo en moƴƴin ɗum noon bani men debbo tedduɗo sohna Coumba Sall eɗen gandi bismino mamuɗo henna ha waddanen ɗo henna haalande wande fayida hakkude annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam e nene men Aisha ɗum noon sohna Coumba Sall bandiraɓe kala ne kettima aɗa e jayde e weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere men buuɗal yurmede أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على سيد الوجود القائل من أراد الله به خيرا يفقه في الدين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bandiraɓe julɓe bandiraɓe hettiyankoɓe yewtere buuɗal yurmede on calminama salminandu islam wone mon fof inde mum e yettode mum to salminte weltoɗo mi salmini ɗum ɗo mi juurima ɗum ko bani moɗon debbo Coumba Sall yinno kadi hande arde e jubbande on seeɗa ko yowiti e nguɗon juulu teddugu e ahamiya muɗum nde wonnoon juulu nelaɗo men Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wi ko assalatu ko imaduddin juulu ko kañum woni dendagal islam kañum woni dosgal diine eɗen gandi dosgal ko kañum woni tugowal so tawi fukkima dendagal ko sakkino ko jortima ɗum saabi janggo yawmal qiyamati nelaɗo meɗen Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam omo jangguin en o wi arwande ko neɗɗo o omo namde awwalu ma yusalu anhu al abd yawmal qiyama ko assalat ko nguɗon juulu woni arwande ko jiyaɗo Allah jogori namdede ko nguɗon juulu so tawi juulu ngu selli tan ko heddi e dendagal golle ɗe ene mbaddo arrangement so tawi juulu ngu sellani ko heddi ko foof ko bolle puyɗe ɗum saabi mbiɗen julɗo o wiyete ko julɗo o noddirtaki kooro o noddirtaki kajjo o noddirtaki jaltino asakal o noddirtaki nutqo shahade o wiyete ko julɗo noddirte ko julɗo wadde neɗɗo o yo eto ko waɗimo muslim ko o toppito no ɗum selliri o toppito kadi no ɗum fewiri kadi sen jurnitima mbiɗen buniyal islam ko ala hams ɗiɗo hams foof won shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wa iqama salat wa ita zakat wa sawm ramadan wa hajj beyt ɗeɗo gueɗe joyi foof hen nayyi ene pukkoma ha heddo juulu juulu ngu tan woni ko fukkota ko neɗɗo o sen batti hakkille tigui rigui en paami kadi holko Allah subhanahu wa ta'ala haali holko wi ko inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawquta nguɗon juulu farlama e dow juulu ko farilla dottaɗo ene jogui no foti waɗirede nelaɗo men Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi ko sallu kama ra'aytumuni usalli juule no jiiruɗon kamɓeɗe juula ɗum saabi sibabude teddugal nguɗon juulo e mawninede ɗum ene seeɗi hadith tan mo jiita mone tindina juulu ko darɗe teddi ko darɗe nayyi ko darɗe joyyi heddi tan annabi wimen sababude omo teddini nguɗon juulo e mbattuma ko hakkilloyo ko sallu kama ra'aytumuni usalli no jiiruɗon mbeɗe julde ni
julde noon ha neɗɗo foof wawa yiide wawa timde walla jiiya jiinoɗomo no juldirta ni kanko sallllahu alayhi wa sallam. mbiɗen noon gueɗe joyɗe pop wono boniyal islam ala hams gueɗe joyɗe hen nayyi ene pukko ha heddo juulu. seɗen teskiɗe mbiya ko arkanul islam ɗe mbiyaka arkanul muslim ko jokli islam kon ɗi gonani jokli on ɗon julɗo. saabu mbiɗen ko shahadatu an la ilaha illallah so tawi ka muma a wawa haalde a wawi deccude la ilaha illallah fukkimama ha memi leydi deke ay kalimatu shahada o jeeya koye ruknul islam kono omo fukko. noonne kadi ita zakat tottudde ko wiyete askal ko ɗum noon ene saɗi totto ɗum ni hay tottoɓe ko hitande ha hitande ɓe puɗɗo tottude deke so tawi ala jawdi ka fakir oɗo rukun fukkimama ha memi leydi. noonne kadi sawmi ramadan hono ri hen ko horde so tawi gonɗa koye ɗanngal walla ka mérid famin kana minkum méridan o ala safar fa iddatun min ayamin ohar kaɗo korka saaha ene fukkoma ha mema leydi e saaha ene fukkoma kadi ilal abad. noonne kadi rewi hen ko hajju beytillah al haram on kadi ko men stata ko ma kattana nde ko holko heddi ko juulu ngu juulu so sertema tan ka certuɗe e yimɓe. so tawi kadi a ƴeewi gueɗe ɗe foof eɗen gona e ma wona ñande foof mbattade holno mbatta so tawi ko wiite shahadatu an la ilaha illallah ko ene yonma e nder gurdam ma lawol gotol ko heddi ko foof ko ala tariqa al istihbab wiide ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadou rasulullah e nder gurdam ma lawol gotol mbaɗa wajib ko heddi ko foof fukkimama hankkadi ko sifa yiɗede tan so tawi aɗa waɗa ɗum ñande foof. o mbiɗen noon hajju waɗɗima e gurdam ma ko lawol gotol so heewi hitande foof jaaha aɗa hajjoya hay ɗum famin tatawa fa huwa hayrun lah. rewi hen ko korka ko ha korka filto mo wuuri korka woni ko fawi e dow ma so tawi a arani tan korka ka ayi so tawi a hoorani waɗɗa kima famin tatawa fa huwa hayrun lah. nonne kadi ko heddi ko en kaalini gueɗe ɗe ndeke gueɗe ɗe ko hitande tan ha hitande woni hen e gurdama ko lawol gotol woni hen ko hitande a hitande arta. joni noon juulu ko 5 salawatin faradahunna allah fil yawm wal leyla marra ayi ɗiɗo waktuji joyɗi kala ñalawma hakkude jamma e ñalawma ɗum ko ñande foof subaka tusbar takkosan futuro gueeƴe ɗum ko ñande pop e allah ndeke a sertata hen so wona mbaɗeɗa e kasanke ma ndeke ko juulu woni imaduddin e bawɗe allah. so tawi en jurnitima nguɗon juulu ko annabi wi salatu ko imaduddin sadaqa rasulullah sallllahu alayhi wa sallam wa ma yantiqu anil hawa. sen jurnitima gueɗe ɗe pop arkanul islam pop ene mofti e muɗum ndeke hikmatullahi taala nane nguɗon juulu. kanko sallllahu alayhi wa sallam o wimen ko salat ko imaduddin kañum woni dosgal diine ma. sen ƴeewi dendagal de allah ɗe kala eɗi pukko kono juulu mbiɗen ko fukkotakoma sa ƴeewiɗe foof hayso juulu ngu fukkakima foof allah ne moftanma ɗum e nder nguɗon juulu. holko woni arkanul islam ko shahada mbiɗen la ilaha illallah wa muhammadou rasulullah sara juulo wona a wurnata mbiya ashhadu an la ilaha illallah gurna ha para wa anna muhammadan rasulullah moftima hen ayi ɗum ko goho andu kam ko wiite jogɗo aroniɗo islam ne mofti e nder nguɗon juulu ngu juulata. holko rewi hen ita zakat neɗɗo so tawi ko yaltinde asakal eɗen gandi holko woni asakal ko jawdi holko woni jawdi ko fardul amel kañum koye golle noon koye farak eɗen gandi ko ma daña jotne mbawa liggade. so tawi joni ara juulo ay temps mo dokkuɗa aɗa waɗan allah tabaraka wa taala oɗo temps firti way tan kono asakal ma jaltinɗa ɗo ni nde wonno oɗo temps aɗa wawno waɗoy ɗum e liggey aɗa wawno waɗoy ɗum e golle goɗɗe sibabu noon accudema oɗo temps fadama e nguɗon juula rewa allah tabaraka wa taala way tan ka itti asakal e jawdi ma tawa a tinani ndeke ay asakal naati e nder juulu. ko heddi ko sawmu ramadan horde lewru korka holko woni korka ko ibara imsaka shahwatul batn wal faraj firti korka tan ko sawm ko wasde ñamde e wasde yarde wasde wadde dahamma muɗum sikki ala sa natani juulu aɗa jogori haalde ala inni nawaftu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma asiyan ndeke sa wonen juulu a haalata a ñamata a yarata sah kala ko boni wadde ay juz'u min as-sawm a waɗi ɗum e nder nguɗon juulu taw a tinani. ko heddi ko hajj beytallah al haram ko hajjoyde suudu allah teddundu hono oɗo kaaba. so tawi ara juulu holto kuccitta holto mbattata hakkille ma ko beytallah al haram ayi fo wollu ayi ko guerɗe fo a waɗi jaranɗa ko wangoyade ay hen ko hen kuccitɗa direct ndeke e nder juulu
sa natini dendagal sa natini jultan dendagal jokli islam bi ay naati e nder juulu ngu ɗum tagi nelaɗo men mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wimen assalatu ko imaduddin juulu woni dosgal diine so tawi a acci ɗum tan a yalti diine ha laabi ha wi ceer ƴeew ko gonɗa ɗum saabi o wimen kanko sallllahu alayhi wa sallam o wi alfarqu baynana wa bayna haula ko salat ceerugal men e ɓeɗo mbiten ko hefreɓe ko yehude ko nasara ceerugal men e mabɓe ko juulu ngu ɗum tan woni ko serdi meɗen e mabɓe ko heddi ko pop eɓe mbaɗa wadde sen paami sallllahu alayhi wa sallam o tabitina salatu imaduddin ɗe poyeɗe mofti hen so tawi tan a ronki hajjoyde so tawi a ronki yaltinde askal so tawi a ronki hoorde fof sa waɗi juuluma cellungu tan fof ene mofti hen ɗum saabi allah tabaraka wa taala o wi wa ma jaala aleykum fi ddini min haraj millete abikum ibrahim huwa sammakum almuslimina min qable wadde ɗum saabi e riwaya goɗɗo e nokku goɗɗo wiyata noon e ram muhammadin sallllahu alayhi wa sallam omo sifo nguɗon juule e ɓuural mum o wi ara'aytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaktasilu minhu kulla yawmin 5 marrat o wi ma taqulu dhalik hel yabqa min daranihi chey ɓe mbi qalu la ya rasulallah haydara hedduta la yabqa min daranihi chey o wi dhalika mithlu salawat al-khams yamhu llah bihi khataya o kama qala sallllahu alayhi wa sallam o wi kabre kam so tawi goto mon damargal mon ene waɗi wendu damargal mum ne waɗi wendu walla cangol ñande fof omo looto hen laabi 5 beto mo jogoɗo wadde tuunde so tawi ko jiggotoɗo ɓe mbi ala o kay tundira hayso pisino jogui o tundira o wi ko ni salawatul khams mbayi waktuji 5 ɗi so tawi ar duume majji hay bakkatel gotel wonata e ma ndeke juulu ko kañum woni foof so tawi neɗɗo juulani tan o ɗayat o bonni haaju makko neɗɗo so tawi o juulani kadi o jogota ko teddugal kadi o serta kadi e sunoji o serta kadi e mesaraji daimen to jiiɗa foof komo suni ɗum noon bandiraɓe eɗen jondino ɗo henna e ko yowiti kadi e salat alhamdulillah sohna Coumba ɗo hen waɗi fayida no fewi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede mbasiɗen koye men faade dewal Allah mbasiɗen koye men faade juulu on nani ko haale juulu ko way kono wendu ndu ne sallam sifi so tawi woni kala ñalawma aɗa ɓufto e nduɗo wendu wondu dewal galle ma hen laabi 5 mbiyetema tundi wonema ala firti ko juulu so tawi aɗa juula ɗum no wirani e kala waktu e kala ñalawma waktuji 5 ɗi bakkat walata e nder ɓandu ma walata e nder fittandu maɗa saabu ɓerde ma nde yorata saabu juulu haɗat goofi haɗat kala ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen mbasiɗen sukaɓe men ɓe hande enen eɗen juula kono sukaɓe men juulata yo Allah won ballo tinnoɗen no moƴƴi ɗum noon sohna Coumba gartana amen e laaɓal eɗen gara seeɗa tan e damal tahara hono babu tahara damal ngal ganduɗa ko laaɓal tan haalete hen laaɓal ko kañum woni base neɗɗo so tawi a wondani e laaɓal tan gueɗe ma ne keewi ngakkude eɗen gandi laaɓal jiiɗa e tuundi woni ko moƴƴani kono laaɓal kala to woni ɗon weeli yo Allah ene wona ɗon nde wonno Allah yiɗi ko Allah inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin yo Allah wattu men e mutatahirin en tahara noon mbiɗen waɗi ko façon ngaji tahara waɗi ko tahara biteɗo alhadath e tahara biteɗo alkhabeth waɗi ko tahara hissiya e tahara manawiya tahara hissiya noon ko tahara mo ganduɗa walhadath walkhabeth on woni hissiya on woni mo fiqhiyankoɓe ɓuuri abbitade on woni ihtimam maɓe tahara hissiya hadath e khabeth neɗɗo o laaɓa eko wiyete tayre sikki ala mayin garoy holko wiyete tayre waɗi ko taharatu hadath o mo wondi e salliga makko mbiɗen nonne kadi taharatul khabeth o laaɓa kadi eko wiyete khabeth woni soɓe woodi ko sukra woodi ko kubra soɓe mo ganduɗa ɗum ɗo hatu jini koye lootede ko nande janabe ko kubra hatu jini koye lootede holno lootorte caggal nde joomum fiɓi anniye ko anniye o woni base o so tawi a lootima janabe a anniyaki ko janabe lootiɗa an andu a suwataw laabde e janabe andu ha joni soɓe ɗe ene heddi e ɓandu ma ndu woni lawƴi a nawi juuɗe maɗa e laabi 3 so a lawƴi ɗum rangana wuddu ndu faade koppi ɗi lawƴa ɗum laabi 3 jigga kala to foti hen yiggede jiggira ɗum juuɗe ma ha soɓe ɗe foof iwa surtout yolde nde so tawi a gayni hankkadi a memtotako celliguinoɗa salliga hono noon salliga so tawi aɗa juulano celliguinorɗa noon so tawi a gayni paya e hoore nde lawƴa hoore nde laabi 3 ƴetta sukundu ndu mbaɗa ko wiyete tahlilu char jarta sukundu ndu ha tina tigui peɗeli ma ɗi memi
bishratu hoore o memi bishratu ras o woni memi hoore nde ɗon sa gayni paya e banggue ma ñaama lawƴa ɗum ha laaɓa laaɓi tati sa gayni cuuta ennudu anani sa gayni kadi paya kadi e banggue ma kadi nana o kadi mbaɗa ɗum noon sikki ala janabe ko wiya ko tan ene heewi lorɗo mum ene heewi walla lotugal mum ene heewi ko ɗum ɗon foof base o kam ko anniya o kañum woni base neɗɗo fiɓa woni koye lootade hay sa andano lotirte fiɓ anniya kam gonɗa koye ittude ɗeɗo soɓe gonnode e nder ma waɗi kadi ko tahara mo ganduɗa kadi sukra ko jaaɗo dow wuuro ko taariɗo e ɗen gueɗe o laaɓe mum kadi ha wiye ceer ɗum woni hades tayrede woni omo laaɓi kono alda e salligue habes omo sobra omo wondi e soɓe oɗo ko wahir oɗo ko batin oɗo wiyete hissiye on peñƴo o nonne kadi ne jogui ko wiyete tahara manawiya ko o laaɓa nder dendagal ɓerde makko o laaɓa e shirku o laaɓa e nifaq o laaɓa e isyan o laaɓa e fasiqagal keferagal foof goofi Allah foof o wawa labde hen seɗen teski tahara manawiya Allah tabaraka wa taala omo joofo ɗum to yummen Maryam alayha salam holko wi wa id qalat al malaikatu ya maryamu inna allaha astafaki ay wa tahharaki Allah laɓɓinma wastafaki ala nisa al alamin wa tahar ay holko laɓɓinma o taharaha ay won walla taharaki holɗum na raybi wal adnas gonde e ediyen bani adam e nokku goɗɗo Allah tabaraka wa taala wi khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum ay laɓɓinaɓe e tuuni bakkatuji mabɓe wotu zakkihim biha ay wa salli alayhim inna salawatuka sakanun lahum nokkuji Allah tabaraka wa taala nokku ɗum wiya wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarraj al jahiliyati al ula wa aqimna as-salat وآتنا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أي أهل البيت ويطهركم تطهيرا أي دوين sikki ala so tawi tan en jurnitima en ƴewtima ɗeɗo ayeji tedduɗi ma en taw ko wiyete tahara hissiye tahara manawiye ko hunde nde julɗo hatojini tigui rigui noone kadi en jogui najasa hissiye najasa manawiya ko woni najasa hissiye o soɓe biɗe ceer lattuɗe ayi gueɗe ɗe ganduɗa sharia limti ɗum ɗo ko najas wonde ko soɓe woni on woni hissiye ene woodi kadi manawiya peñƴo o ko hol on ko nande taare dow wuuro yogay anduɓe ene pecci ene jogui mo hallade e mo haffal enen noon e mazhab soɓe ko soɓe tan alamo cukalel alamo mawde soɓe ko soɓe tan dow wuuro en ɗen gueɗel foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko soɓe peñƴe so jani comcol ma laabude lawƴa ɗum ha laaɓa ha wiye ceer belma a tahir inchallah so tawi noon ko najasa manawiya ko soɓe mo ganduɗa ko cuuɗotoɗo ko nandi joni el maytatu wa dam ayi wa lahmul khinzir ɗeɗo soɓe mum koye muɗum takki koye mum mofti ko manawi ay hurrimat alaykum wal maytatu wad dam ato ayo jofli wa lahmul khinzir anduɓe kadi enen baddi hen ko wiyete rawandu ewa enen noon yogayi anduɓe hewɓe jaari ko wiyete rawandu ko soɓe manawi so takkime ma laabude ganda ko soɓe takki ma kono enen to batte mazhab maliki kullu hayyin ko tahir kala ko laaɓi kala ko wuuri ko hunde lamde lu'abuhu wa arquhu fof ko hunde lamde to batte mazhab maliki ene nawni e oɗo sifa firani noon so tawi rawandu takkima ma tan ko ma lootoɗa mbiɗen ko wiyete najasa hande ko hen gonɗen en jogui manawi en jogui hissi sen teski Allah tabaraka wa taala to wiyata al khabithatu ay lil khabithina wal khabithuna ay lil khabithat al khabithat woni soɓɓe taw ko rewɓe ɓe wona wonde cumci mabɓe ne mbaɗi taare walla dow wuuro lil khabithina wonde soɓɓe worɓe woni ko waɗoɓe hen zina waɗoɓe hen ko boni ko ɓeɗo mbiyete ɗo khabithina khabithat ɗeɗo soɓe ko soɓe manawi eɗe cuuɗi e neɗɗo ɓuuri bonde noon e soɓe manawi cuuɗiɗe neɗɗo ko holɗum woni najasatul qalbi ɓernde nde taw soɓa tan ha bon ɗum won ko Allah tabaraka wa taala wiyata ya ayyuha alladhina amanu innama almushrikuna ay ko najas fala yaqrabu almasjid alharam ay ba'da amim hada nana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi ko almuminu la yanjas ay nden Allah tabaraka wa taala sifima ɓeɗo mushrikina en wonde koɓe najas koɓe soɓe innama almushrikuna ay ko najas
nelaɗo ɓe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi rutti wi al mu'min la yanjas nde kefeero ɗo won kefeero ɗo ko nejes kanko fof o woni kefeero kono ko his manawi ko nejes manawi firani so tawi o takkima ma aɗa looto soɓe ɗe naatema firani so tawi on joddima anani a wonti soɓe mbiɗen tahara manawi noon kadi najasa manawiya won taharatul manawiya ɓernde nde laaɓa e shirku laaɓa ko wiyete bidaji laaɓa ko wiyete gañam tumago hasidago noon kadi tikkere gueɗe ɗe ganduɗa tan anniyaji bonni ɗi foof ɓernde nde laaɓa hen wiye ceero woni enen mbiyata pular wiyata laaɓɗo ɓernde walla laaɓi ɓernde ko heddi ko nawafe e nasaha ɗum ɗon ko tahara mo ganduɗa yimɓe foof ene gandi ɗum so tawi tan en paami tahara manawi ene woodi e tahara hissi ene woodi najasa manawi ene woodi najasa hissi ene woodi deke dendagal najas yo doge ko heddi ihtimam al fuqaha en noon ɓuuri himmirde ko tahara el hissi mo ganduɗa ko peñƴo dendagal ko wiyete soɓe ala majjuɗo ko wiyete soɓe eɗen gandi ƴiƴam ko soɓe ko wiyete bordi ko soɓe e ko wiyete ƴiƴiɗi ko fof ko soɓe mbiɗen tahara ko hissi on peñƴo e manawi o noon e cuuɗiɗo gonɗo e nder o noon kadi najasa mbiɗen woodi hen ko hissi peñƴo e manawi cuuɗiɗo moftiɗo nder neɗɗo wala iyadu billah mbiɗen tahara o hissiya o kadi woodi ko hadas e khabas tahara peñƴo o ko hadas e khabas holɗum mbiɗen hadas o laaɓa e tayre mo wonde salliga makko khabas o seera e dendagal ko wiyete soɓe foti ko sukra walla kubra woni kubra lotanteɗo sukra woni mo lotantake o mo limtuɗen nane o nonne kadi ko wiyete najasa mbiɗen ko hissi o e manawi soɓe ko wiyete hissi ko dendagal ko feeñi ko yo iwe makko tan ha wiye ceer comcol makko ɓandu makko nokku makko mekan makko dendagal soɓe tan eɗen gandi nonne kadi ne jogui manawi cuuɗiɗo laɓɓine ɓerde nde e shirque e gañam tumago julɓe o laɓɓina ɗum e haasidago o laɓɓina ɓerde nde kala kone huccina neɗɗo e bonande julɗo koko ɗaɓɓira ɗeɗo laaɓle kala ko alay saago o watta hen hakkille dendagal noon ɗiɗo cuuɗiɗe e peeñƴi o wawa kadi rendo rento ɗum sen duttima ihtimamul fuqaha ko fuqaha en ɓuuri himmirde ono tahara mbiɗen hissi o e najasa hissi o ɗum woni koɓe toppiti kamɓe fuqaha en ewo sen duttitima tan ko addantu lotgal ene jogui ko addata lotgal wondude anniya ene jogui ko addata lotgal wondani anniya ene jogui masalan kadi ko wiyete rassu hono waɗe ndiyam tan jomum wisa mbisa tan ɗen gueɗe hattujinani anniya ene jogui kadi ko hattujini e anniya ene jogui kadi ko mafuna anu ɗum koko yaafa sibabude hono li darurati sen duttima tan to gadana o mbiyen ɗo wonno janaba ɗo eɗen gandi janaba ko anniya wondude lootede terɗe ɗe kala janaba fodde tan sifaji kaalaɗi ha 5 ha 6 ene wona sababu waɗede ɗum en goto ala ko mbawɗa hen ko mamaya keddiɗi foof ko an woni sababu mbiɗen kono wiyama ko 6 so tawi meniyo yalti e ma meniyo noon no yaltiri ni taw ko an weela dahmitade foti ko miijo hemma walla ko darki hemma walla ko memodirede hemma taw ko lelle mo ganduɗa ko gadoraɗo foti aɗa ɗani foti aɗa fini mbiyen goo nonne kadi so tawi gorago ma a werlima ɗum e yolde foti ko cuddiɗo janano foti ko neɗɗo foti ko jinni foti ko kulle ladde beyi mbabba tawi tan gorago ma wirnima hen a weltima a weltaki a sunima a sunaki foof yaltani hankkadi lotgal janaɓe waɗɗimama nonne kadi so tawi oɗo ruttima e jomum tawde ko julɗo yo loote walla o jaaɓi Allah nonne kadi o wiya ko yo loote nonne kadi so tawi o laaɓi ko wiyete haydu ko limtuɗon nane ko so tawi ko debbo ƴiƴam ɓesgu walla ƴiƴam fileyru walla janaɓe ɗe gueɗe fof woni 6 so tawi keeɓi neɗɗo o waɗɗi ko yo lotgal janaɓe wo mujibatu ghusli ay inda nnasi 6 faqat ul haydu won nifasi won ɗiɗi ay wo min maniyin ay kharijin biladha mu'tadatun ay fi nawmin ay hato jimiɗi jofiri foof jafɗon ɗo ɗum ɗo tan jinnoɗen addude ko yowiti e laaɓal
taharatu hadath o e taharatu khabeth o e ko addata lorgal janabe so heɓima ko lotorɗa wondude anniya e ko ganduɗa kadi ko hatujinani anniya ko wiyete mavi ko joni so tawi heptima mbiɗa tan ko yalojo gorago ngu kala wondude anniya piɓa anniya konngol cellugol so tawi wondani anniya sa juuli a firlitto e ɗum woni mavi ko khalil nafsi en joyi ko wiyete wadiyu o neɗɗo wattu hen hakkille foti ko debbo walla ko gorko ɗum arata ko caggal taare en jogui toɓɓere nde sertani e taare to batte sifa ala ko serti wona ene tekki kañum ko toɓɓere tan ko ndiyam no taari ni tan heddi sa taarima tan ha gayni wona nde en arat fadat ko ha ɓooya nde aroya a wawata jaggude ɗum foti ka debbo walla ka gorko tesko ndeɗo toɓɓere kala baɗo kirip tan naata taarode on ɗon yo andu wonko ŋakki e gueɗe ɗe saabu toɓɓere nde ko ma neɗɗo fandode hande yalta ko jawɗa ko foof a wawata yettade tarɗa tan jalta ko alay saago toɓɓere nde yalta saabu ende yaltema taw a tinani ete ɗum ene bonna juuluma foti noon ko debbo foti ko gorko yogoy fof ko ha hen ene pecci e mbiya gorko so tawi omo hebloyo ko juuti ko foof to batte taare makko yo muño minitadi kono wona minute 5 minutes tan walla 7 minutes o jagga gorago ngu o wayno piɗɗude ɗum ni haw anda ko wonno toon ko foof yalti o wawa wisade so tawi kadi ko debbo wiya ko famɗi ko foof 10 minutes yo waɗɗum e nder tarodde kanko ɓuuri wawde lelde yaltude debbo ne leeli yaltude neɗon toɓɓere to wonno waɗi kala keñiɗo tan heeñi yalti yo andu soɓe ne heddi e ɓandu muɗum so salliginima yo andu salligue makko eɗen mooli hen Allah so juuli kadi juulu ngu eɗen mooli hen Allah bandiraɓe eɗen jondino ɗo tan kala ko tata hen oɗon jerlo oɗon jaafo ko moƴƴi e fof mi koto Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere men buuɗal yurmede mawde hande koɗo men ko sokhna Coumba Sall. Alhamdulillah so tawi eɗen keɓa waɓini hen e nder leñol men ko yettude Allah subhanahu wa taala nde tawno ko haali ɗo ko gueɗe diine ko ɗum ɗo hen woni diine diine nani ɗum nan batten haqqillaji men no fewi sokhna Coumba Sall min duwanimama yo Allah nurɗin gandal ngal bi jahi nebo sallallahu alaihi wasallam yo Allah ɓoyne ɗo hen e jeese amen ya ɓooy wasiyade e wajade nde tawno ɗemgal ma ne labti gandal ma ne labti yo Allah subhanahu wa taala yoɓe moƴƴere kadi min ñaguimama yaafu ene fewi nde tamama min ƴettuma gam hande wondema koɗo e bandiraɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede kala ɗum noon musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmede feeri feeñe windere fe jeeɓatake ko fate banggue juulu ko fate banggue laaɓal taw kadi hande wonno koɗo meɗen ko sokhna Coumba Sall toon to leydi Mauritanie taweteɗo hande to keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali oɗo hen nakko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala ki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.